Bismillah mon e kabruuji tongaaɗi e ɗemgal fulfulde ɗo e Jeri TV télévision aynaaɓe han noon ko kabruuji tongaaɗi mbatten idi fof kalden ko haal coftal ɓalli se mbi coftal ɓalli men kal haal coupe du monde mbaɗo to diwan États-Unis ne wonde Canada e Mexique ɗum sabi noon kippu men leydi men Sénégal kay hande en heddira toɓɓere wotere ngam yahde to diwan États-Unis Mexique Canada oɗon gandi noon hande de 19h joni kay stade mo Abdoulaye Wade mo Diamniadio kay premier ministre mo Sénégal et président de la République Bassirou Diomaye Faye heɓɓade on ɗon match toɓɓel gotel haɗi men yettoto on coupe du monde caggal nde mbiɗen ko coftal ɓalle kay men kal haala Cap-Vert oɗon gandi Cap-Vert kay hikko woni premier makko participation au coupe du monde caggal nde Lap Eswatini bituji tati e ndega to diwan Praia ɗum sabi noon Cap-Vert noon naati histoire yehi to diwan États-Unis Canada Mexique balle kay men kal haal coupe du monde mbaɗo to diwan Sidi sukaɓe ɓe dañan duuɓi nogas oɗon gandi kippu mo Maroc kay hen jayi kippuji jahnoɗi on ɗon coupe du monde kippu mo Maroc noon hen wa hawri yehi to demi final na hawre kippu mo France demi final goɗɗo hawrat ko Colombie et Argentine to diwan Chili to Santiago sen garti e leydi men Sénégal kay men jahkalin haala men kal haala wuro witego Bingel Dene ne tawe e département de Dagana région de Saint-Louis commune de Bokhol hem jogi caɗele musɗe e ndiyam ɗum ne en kettoto goto e mabɓe kay haalan men caɗele mabɓe e ndiyam garten joni mo gen fi nek sonu jafi sonu jafi bo njëkk bi yepp ndok la son jafi minen kay caɗele men fof ko ndiyam ɗum caɗele amen so en mbiyim courant walla école walla goɗɗum min kalnani woodi minen mi cukalani ko wona ndiyam tan caɗele amen minen noon neɗɗo fof ari ɗo digui amen minen noon sa ƴeewi hakkude amen e Dagana ma won kilométre 15 ñande fof cukaloni tan so jogoy toon mbaal toon ha weeɗ koñ garte minen noon so dañi walle min gañani ndiyam ɗam min jarat ɗo dem fi ñëw fekk sama mbokk yi am problème ndox bu eyyi minen kay caɗele amen fof ndiyam tan honni o wirini tan caɗele amen fof ndiyam mballe amen ndiyam caɗele amen fof ndiyam minen min ɓuktaki min ñamani min jarani fof ko caɗele ndiyam ɗum ɗon noon min ñaago lamde Sénégal nde wallata amen ndiyam ndox lañu bëgg assalamu alaykum wa barakatuh ɓuri won caɗele ɗe manaka ndiyam sibo hakkude amen a Dagana ɗo ndiyam moƴƴam ɗam woni ko ɗum 15 kilométre hakkude amen a Mbilor kazalika hono 15 kilométre toujours guiria toon won toon hedde balɗi walla paan caɗele dal min guurɗi hen caɗele mawɗe so hay si honi wonni waɗama ɗo wa in jangguide tawi ndiyam ɗam arani jangde ala ɗo minen noon ɓemin jogui probléme ndiyam han fewi ko min kadi en ndiyam ɗam ko hooƴ ngam kadi en ndiyam ɗam kilométre 15 min dañ ndiyam woni probléme o ndiyam min manquera min jaroye jaam min jaroye ñalawma kala ko wari ɗo ɗon ko wari caggal nde immiɗen Bingel Dene kay men kal haal kabruuji caggal leydi oɗon gandi kabruuji caggal leydi kay suɓgaji laamuji ne watano to diwan Cameroun oɗon gandi Paul Biya waɗi 7e mandat ha 8e mandat to diwan Cameroun in saabi noon oɗo dimanche mo jewtuɗen kay élection wodin toon o biteɗo Issa Samora kay gañi ɗin ɗon walla kanko hawi ɗin ɗon suɓgoji 68% o gañi o biteɗo Paul Biya ɗum saabi noon Cameroun dañi lamɗo kes e ñalawma dimanche mo jeltuɗen caggal ɗum kay men kal ha fat caggal leydi jeyan to diwan Madagascar oɗon gandi Angelina Rosina kay wonɗo lamɗo lesdi ndi caggal nde manifestation ngaji kewi kay oɗon gandi population yalti gam wadde manifestation ɗum saabi armé o luppide lesdi ndi e Angelina Rosina o dogi yettude diwan France miɗen caggal leydi kay men garde leydi men Sénégal kabruji men dabɓi tongadi kay ɗo wonɗo e Jeri TV télévision aynaɓe wonɗo e konngol kol Mouhamed Nasrallah ha gongol inchallah on jarama jama jëf